Kabaru yoppitingol ɓe majistra fuɗɗino yilade e dow mejaji rendoɗi gilla aljumare ƴaɓɓire nde. Horeɓe leydi ndi wala ko nantino e on alhaali. Dalilaji laaɓuɗi keɓano ko gonɗinowo yoppitingol maɓɓe. Kabaru ɓeydugol sarti golle yimɓe nanganoɓe haɓoyade nantinama e lewru ƴaɓɓire ndu. Ɗum waɗi so yaltingol o kabaru taaɗi seeɗan. Ka keñen seedeɓe golloɓe e banggue sariya Burkina Faso gonɗini yoppitingol ɓe majistra ɓe jeegom e wi maɓɓe ɓen garti e ley galleji maɓɓe gilla aljumare ƴaɓɓire nde. Ɓe yimɓe golloɓe e banggue sariya e maɓɓe saroɓe kañum e procureur en gollino e gure kewɗe Burkina Faso yeru Bobo Dioulasso, Ouagadougou, Boromo e Gawa fade maɓɓe nangede so ɓe naɓe e wolde. Ɗum feyso tawi sariya leydi ndi firtino ɗerewol nangigol maɓɓe haɗali ɓe majistra ɓe haɓoyde e pelle kuliyankoje gonɗe e nder leydi ndi. Andinde sahande ɓe nangeteno ɓe yimɓe ana kollitanno mette maɓɓe e golleji horeɓe laamu hakkunde ngu. Ka nde nangere wana ɗo maɓɓe ɗo fuɗɗiri. Yimɓe hewɓe ƴiwde politique yottade société civile ɓe ngalda e horeɓe laamu hakkunde ngu nangama naɓama e wolde saabe ñingi horeɓe leydi ndi.